sikila de yebo be BTV bismillah mon hande non eden emission kesso non eden jugi hobbe wobbe fayda hobbe benen goni to France Paris men dañ ton kodo beteddo Amadou An e kodo beteddo Bokar Tambodou on jarama ha joni sur BTV bandira be yebo be bismillah mon gongol e BTV podorten hande koy doyen an omonto to Paris doyen yebo be mabbe gandama be hol gondo Amadou An soti ada halnabe horema kadi gartana min e parcours ma seda hey merci BTV e Mohamed Ba ala jaram hokkude mi kadi odo fartan e min biyeteni ko Amadou Tidiane an en jeni ko baba ko do Allah wadi men en France voilà donc comme dem yanki don ko comme ni ko do do man kadi man me kala do ngul e kadi mo do tawa e fedde sukabe baba na be l'Aide France ngal da kadi hande Allah wadi o do saha joni ko min ardido ei parcours mo non kam ko parcours chaotique sel njangumi ko jangde adande école primaire ko baba tagal dum garmi noxe dum banmi lycée kadi ko dum banmi université fac droit tagal dum kadi nani mi fartanga yade Maroc sel njokumi ton jangde sel droit toujours et tagal dum gartumi leydi Mauritanie jidmi kollaade don mi gollima don sel kon non golle de mbaye non jindirno mi ni et les années 2000 kali Allah wadi ngarmi gay na dañ inscription ngarmi France jokude jang e ndiami to Nice ko université Sophie Antipolis don ngarmi wadde DA droit après ben kali inscription mes thèses le chakal dum kali banni tableau di god ta ngam mi felli di jodaade e thèse o kam jofay ben mi heblo di goddi pour wawde heddade leydi mom wadi DSS gor education et politique de la ville mi wadi kadi master gor gestion des conflits tiaga dum non Allah wadi ngatum do e pari kila 2008 ko do ngoni broli ko e collectivité territoriale ville de Montreuil e ko dum woni parcours e ana jaram ay jabo wolte har min woddoyde e nanen Bokar ciere Bokar bismillah hol gondo Bokar wonande yeboobe BTV be mi salmini on BTV mi salmini kala jogobe hedo yadum donc min biirem ko Bokar Tambodou jami ko baba be kadi ko mi mamoro session ABC kadi ko min woni tokki do chargé du la solidarité au sein de la BTV mi salmini on doyen an min gartay ma joni odon jogi projetji association mo kalda joni o joni projetji holko nawori côté fouto wala côté babaabe hey hol projetji di min jogi bon fedde de kam so ala ko fedde ko association djadjo objectif a dini djadji sel en bangi so mi yani mo do ay wiide en wadi en bangi jokere endam côté solidarité en wadi bangi développement le mettre en bande communication donc kondiral haper kabar di tout ça donc kala hen fannu en tout cas min jogi gom no wadi kalfinado développement kala solidarité kalfinado communication e gor fof en jogi ndima en tout cas bulnaade kala ko siki en waawi so wadama en waawi bamtude yesu baba wala bamtude wuro baba donc projet di sen yetti yeru joni e to batte joker endam donc kala ko ganduda ene way fottude hakkune yimbe wonbe do ene be ene way bi so tawi yimbe be micci men tawi ko fere modjere ene way wade ene wade wala sey kala ko ganduda ko min cikki ene way wade to baba so wada amane nafta ko wayno joni wallondirde wadobe caravane medical addude en ballal mudum wala wallondirde wonbe ziar wadobe ko en ziaradien dum kadi min bar hen juude amen ko to bangi development kay ko non donc ko wayno kala projet ko faté jangde wala ko wayno ndema en tout cas so tay wadama bulnama ha tawama ne wondi projet développement soit ko tay ko minen bayi tambade dum
wala say won mo min bi gaddu do gondo ton ene jogi ko way ene wada ko way non min bay wallondirde mudum min bay rokkondirde mudum juuma ko wawde assistude dum haa dum non wat tawde kay tawama non ene nafta taw non e condition taw ko watte ko nafta ko yimbe heewde wala tan neddo keeridu wala yimbe on seeda heeridu nafta wuro ngo de façon générale bes ngudde façon générale ta ko ko faare nafoore hupti dindi ko dum ngam woni critère uji so wana non taw ko gaddoda hore ma neddo tan kartojino e ballal keeringal taw situation sociale urgente dum en way wadede patte jokkere nan kono so tay gam ko batti projet développement so taw to ko batti jangbe wala ko batti safar wala ko batti ndema bawde wonde fof critère uji tan ko yo projet o won mo ganda hore ma bawdo wonde bawdo amnaade taw kadi so wada mo waawi nafoore ndi en way nawr ko hokkitino ko heewi wana tan yimbe seedi wala ko dum kam woni critère uji ko non ko mawdo commission en tout cas kala domaine calcinade mo e yimbe be likotobe ko kanyum en jogi ndima wawde déterminer hol projet goddo prioritaire dow men be ci do yeru joni duubi di batti di wayr projet jama tian hadi ko projet prioritaire jeno wala projet cedi hawna himen gasto hen yeso dum ko prioritaire uji prioritaire gono ko te développement to batte solidarité aussi ko non ko affaire de nanni covid o situation wano donc wallo dirde yimbe wado ko wayno sukara korke en wallo ko wayno situation yimbe do wayno taw won hobe won be situation difficile way ci jani taw ganda hore ma ligay ndartino ngene 2020-2021 covid arrive do wada un geste de solidarité gede bari non pour wad wallude joomen en tout cas traverse de woni situation ngaji taw compliqué dum woni sino wala bangi goddo aussi ko so wodi jinnaado gardo do dum kadi aussi ne wadé tay ko jinnaado gardo woni mo jinnaado mo ari bawdo woni fof tan ko bawna saari do inde fedde ne kadi commission solidarité re yaro salmini yadum teddini dum de wono kadi ko teddal meden biya ko salmini jinnaado e surtout kadi andinde jinnaado wonde en tout cas tay kam bibe mudum kadi nando kadi ko daribe ko heptinde fedde ne dum kadi mbete kadi hollibe dum deja yettude dum ci naaru men e yettude dum kadi hollibe dum kadi mbete kadi ne beedo kadi ci naaji wala dum ko gede paade dum e kadi gede kodi wala le sakku dum woni kam ko jofande seeda e projet bi ABS a jarama an e jabawol he ceno bokkar min gartay ma anene holko woni yende ma e projet mo lendeda e doye ano eh dum bam tagal famminde bandirabe be fof donc mi kettima president Amadou Tidiane ko haade ABS bo kadi darde makko kadi wonde fayide de o dari ABS gilo soa wonde president kadi min jetta kam min zonoji kam mawbe wonde association be parce que dile kanko Amadou Tidiane Nadir Balien Philogène Abdoulaye Salem ha yetti Baba Mamoudou Amaté ko yimbe gandanda hoore ma on daribe jamma ñalom parce que saaji ni minene min kaawi min zonoji saaji reewji mbadan joni biya wonde hande waawa yaade ga taw alors kambe ko wondube e famille men kadi wona engagement ji tan association on haa ngoni e ngoni association ngal kew koy na ci sahel donc joomen ko kala wiker fofu ke go put galle men ja taw tre reñoji donc dum way min zonoji ni min ngari min di darne min de min darinde an kadi won tanta men ko gatti waaje waaje taw tre yede on di reñoji ngal donc dum tagi kilimin naray e wono birkam jounu jarbe hembe wayne Jean Abdoul Sireyen sire ba boyen dem sanume ay gore men rata reunion ca donc kam sab ko yide darnde mobe darinde minen aussi min essayer wadde tous les moyens pour essayer de nyambude be kambe mobe e merci bokkar e jabol he se nuti may doyen an annene hande ene heewi e ganda odon pour lijjidi dum ko faate wallude sukaabe jangobe ko faate wallude fotan kobe mais hol ko buri ngakkude hande hol ko buri heñorete ey batte projet non kam vraiment gonado joy kadi mo ganda ko projet welemba ko weltare meden e yakare meden woni hen ko ngede projet cedi parce qu'on jero ko projet di far mo ganda gila 2019 ak 2020 dum ben micho hen parce que defofene ngandi chadele jangde babat do do fof gila ni wodi fof gila do brevet ni ko pak visite yere ngandu bay e college primaire bi chadele giade hen de gila chadele kalsuji do mbay hewde yim
mbele ngalaaɓe njooɗi mbiyoɓe ngalaa niveau waɗoɓe entré en sixième ko ma kalleri tawi hay kora yeehade haa yeehade collège tawa waawa winndude. Donc caɗeele hannde pawndir gooto fof ene wullira baŋnge, gooto fof ene wiyaɓe ko jannginooɓe ngonɓe mbaɗaani nokkuji ɗum ɗo golle mumen, jannginooɓe mbiya ko jinnaaɓe ngonɓe toppitaaki, jinnaaɓe mbiya ko sukaaɓe ngonɓe njiɗaa jannde, gooto fof tawi ene renvoyé responsabilité e goɗɗo ko heewi haalaama heen. Donc minen e baŋnge amen min ɓulnii min miitii holko min poti waawde waɗde pour waawde wallitde e ngannden ko caɗeele ɗe ngannduɗaa wonaa neɗɗo gooto tan waawi remnude ɗum, wonaa liiɗi, wonaa laamu ngu tan, wonaa jannginooɓe tan, wonaa paraaji ɗi tan. Kono gooto e meeɗen fof so waɗi heen huunde muɗum seeɗa ene waawi en tout cas so renndi wooda ko waɗi. Minen e min ɓulnii caɗeele ɗee fof min ƴii holko min poti waawde waɗde. Miijo addani min tan so tawii eɗen njiɗi heɓɓiraade ɗum alaa e sago fuɗɗorɗe ɓe fuɗɗortee ɗo, fuɗɗorɗen less sukaaɓe lesɗe ko ardi fof tawde yimɓe mbiyata ko ɓe njiɗaa jannde, sukaaɓe njiɗaa jannde jeen assez hollude ɓe le goût de la lecture, yiɗde jannde tan faut ɓe mbelne par ce que janngoo maa welne. E pour ɓe mbelne il faut mbaɗne ɓe en cadre tawa so ɓe ngarii ɗoon eɓe njiihindoo heen, eɓe njogo plaisir arde ɗoon. Donc woni finalement ko noon projet CDIO arde, miijooji keewɗi ngariino, min dokkondiri e yimɓe heewɓe, min dokkondiri e pelle fedde wuro, min dokkondiri e jannginooɓe, min dokkondiri e mairie, min ɓulnii min miijii min miccii min tawii vraiment ko so yimɓe njiɗi fuɗɗaade min puɗɗor ɗoon. Min pelii waɗde projet CDIO, min mbiiɓe yo min mbaɗɗoon defte waɗe nokku tawa kadi won nokku won gonɗo heen kalfinaaɗo ɗum par ce que ɗumon c' est très important. Tawa kala garɗoon nde ngarɗaa fof ma won mo tawɗaa ɗoon on wonata njaarigi nokku. So a arii kadi jaɓɓo ma tawa kadi ene hollirmaa wonde kañum ko waɗata koo, ene yiɗi ɗum kadi ɗo gooɓɗin gollal ngal. Kadi cadre oo feewne tawa so joomum ngarii ne njogii ɗo njooɗii, ne njogii defte, ne mbaawi so njiɗii liggaade sur place ne mbaawi waɗde devoir uji mumen, so njiɗii consulté document kadi document woni disponible. Woni finalement min mbaɗi oɗon projet pour mi kollir ɗum maire, min kollir ɗum partenaire ji amen ɗii fof, la fedde wuro, jannginooɓe kadi association Sileye Fanny ɗen woni am fondation. Mais kadi ko ɗum yiggottoo mi ngannduɗaa hoore maa kala ko min mbaɗatnoo emi keewi rewni ndemata. Donc kadi eɓe toppini sukaaɓe, min finalement min mbaɗi projet CDIO. Min cuɓii kadi jannginoo ndeenoowo ɗum, nde min cuɓotoo ndee kadi min mbaɗi ko laahngal, c' à dire min njiɗaani tan suɓaade kaari walla kaari sabu ko sehlam walla ko bannam, kono emin cuɓi neɗɗo kumpirii ɗum, coftano ɗum, jiɗɗo ɗum. Hay sinno alaa compétence uji keewɗi tawi tan joomumen e jogii softeede en yiɗi ko waɗata koo déjà c' était bien. Allah waɗi kadi min dañ mo min cuɓi oo ko neɗɗo jannginoo ko formé ko jiɗɗo jannde kadi ko cofti. Donc kadi so neɗɗo suɓaama il faut kadi hokkee ko softiiɓe ɗum tawɗen dawaɗe jofta waɗnee kam mbaawii ɗen njoɓɗum hakkille tampere muɗum, kono kam waɗa kam heɓ waɗa ko heɓi eɗen waawa softiiɓe. Kadi min dañi oɗon fartañi wallondirde kadi e maire kadi min ndokki min lieu local o maison des associations mbaɗi anoo disposition ɗum. E kadi mbi kadi kañum koye mumen pari wallondirde e ɓesnugu tawa ko faare jannde kadi ko éclage jannde sukaaɓe de temps pis koji koye coupol maire. Donc en participe ballal mumen haa no haanirta ni waɗi en tout cas projet CDIO ko fuɗɗorii ni. So njii defte ɗe, so njii softeende sukaaɓe jogii heen o vraiment ene weli, ene yooɗi, ene hollir min en tout cas kadi ko wiyetee ko taaɓal moƴƴa. Kadi noon ko waawaa wonde tan minen tan waawaa tan wonde kamɓe tan alaa e sago gooto ɓeeɗen fof adda heen ballal muɗum kadi wona sur la durée. Ko fuɗɗorde ndee tan fuɗɗorde en général ene sari, kono kadi ɓuri ciiddi ko jokkude jaɓɓal ngal haa yimɓe njettiyoo ɗo jaara. Voilà donc merci beaucoup monsieur Anne. Ko fati réalisation mon haa jooni oɗon jogii ko wiyetee CDI, holko firti CDI et CDI holko noon wori? Eyi CDI so tawii firaama kele mbiɗe firti ko centre de documentation et d'information, c' à dire ko nokku ɓe mbaawi tan defteurtu nokku ɗo ngarataa tawaaɗa tawa ɗoon defte, aɗa waawi heɓde ɗoon kaba, kono kadi aɗa waawi jooɗaa ɗoon ɓurnaade ɗoon, aɗa waawi ɓeyliraade ɗoon. Voilà ko ɗum woni ɗum ɗoo. E nde miijo ngon e ƴettaa ndee kadi ƴettiraaka tan sabu hasard, par ce que min ndiisniima en tout cas yimɓe jannginooɓe, min ndiisniima kadi des professionnels de l' éducation ko way no association les volontaires de l' éducation Dia Harouna e yimɓe muɗum, e ɓen kadi Sileye Fally ɗen ko heen Dia l' amical des enseignants.
e kadi kambe koy ma min liggodi projet o c'est à dire min namdibe holko be farata soxlede ko farata soxlede holko fori moƴƴude sukaɓe pour wawde softinde to batte jangde et pour wawde kadi hirjinde en tout cas mawɓe jangguinoɓe walla étudiant chercheur uji parce que documentation o guila tan CP ha terminal donc hay étudiant walla jangguinoɓe koyemen préparo cours uji mum so ari honde way tuttude way dañdi la documentation sur place donc kambe kalani min ko farata soxlede wona tan defte codade caggal leydi han nelda ala ko cohle kutortede e nder jangde Mauritanie e système d'enseignement e kadi ɗiɓe kutorto au quotidien donc kambe foof ɓe jaadi projet o kadi ɓe balli min guilay miijoji ɗi ɓe balli min suɓade defte poɗɗe sodede ɗe e matériel o kadi taaɓe ɗe chaise uji ɗi foof kadi hay ɗum ko sur place kadi ko suka babanajo kadi le jeune Abdoulaye Ly ko kañum hoore mum waɗi waɗi mbaɗa ko appel d'offre marché o kañum gagni kadi waɗi hen golle mantine donc recrutement o kadi no mbiɗen ni waɗa ko waɗi ko liste ouverte ko wona tan ni o hewɓe mayen koni datiuji mais waɗa sélection ko pour ɓurɗo wawde ɓur en tout cas mum cikki ɓuuri wawde ɓuuri haw profil mum ɓuuri yaadude koye yiɗa ko pour o ɓooya ɗon minen emin gannino déjà softinde jomum par ce que ɗen gandi kadi neɗɗo sa jeeya sa woni hunde il faut kadi waɗa comme gonno jeeya o haaliji ma daña hen association ABSD ne wawno hokkudemo salaire hayso wona sa hokkudemo motivation kono ni min kollirta ɗum mairie comme kadi hollitde kadi nde wonno jangde kadi koye école primaire surtout koye coupole koye charge mairie woni maire e hoore mum e mairie kadi min kolliri softede ko yidde kadi wallodirde amen mbeta kadi hundeen ɓeydo duumade saabu objectif wona tan wadde hilade watere darto walla wadde mais ko non seulement poste baɗaɗo yo juur mais aussi so dañama kadi un deuxième poste travailler pour créer un deuxième poste pour wawde foftodirde o ga so tampi walla so ƴetti vacances walla ni so activité ɗi jaaji ha o saaha par ce que joni capacité o ko hedde 20 walla 30 personnes en tout cas on essaye de travailler sur ça pour que ça soit sur la durée ça wasa tan wonde en ko mais d'abord on a création d'un poste fixe et éventuellement même suite travailler pour un deuxième poste parce que eɗen gandi ko ɓesgungu ene yaaji machallah centre ko pour sukaɓe foof wona sukaɓe amna foof sukaɓe diwan o foof kamɓe foof ceerno Bocar min gartay ma anen holko woni yiyande ma e CDI o eywa ɗum ɗon e projet baɗaɗo ɗon ko fate CDI o woni enen tomin to am pamirten ɗum dambiren tan ko bibliothèque ɗum yimɓe ɓurata famde donc no président wiri ni par rapport caɗele yimɓe dañata hay chaque année résultat ji so jaltirani en kewani dañde heeɓo bac en hayi dañoɓe en transition ɓe gati ƴam jumen mbawa lirde mbawa wadde foof donc diagnostic nde waɗa ƴeewa tawa wonde ko bo avant ɗum ni wonde goto e ɓooɓe ABG média toon wiye Bakason City nde yano toon de kanko tawno o jangguino o ƴeewi o tawi wonde ko suwaɓeɓen gonirto ni ko yimɓe mbawa janggude taw gandanɗa horema defte ngala wondi tan ko defte ngala donc di fou joomumen mbawata lirde mbawata windude min mecci hen noon duuɓi kewɗi donc finalement kam hamin nandir kam yidde wadde toon ko wiyete CDI walla mbiyen bibliothèque donc darinoɓe hen ɓe ɓurnoɓe hettude yesso kam kanko président o yantay Amadou Oumar Ba e Demsanu ala ɗo ene hani donc ɓe jokkodiri e wonɓe honɓe enseignant ji ɗi e Sileye Falilou hen e monsieur le maire woni kam ha projet o yetti ɗo foti yettade ɗo minen kam min mbaɗata erango tan ko bandiraɓe wonɓe honɓe surtout parent d'élevage ji ne mbaɗata tous les moyens mbeɗa sukaɓe mumen ɓene mbawa wattude yaade CDI o mbeɗa jumumen ne mbawa janggude mbeɗa mbawa kadi wawde wadde ko wiyete lecture par ce que minen min mbawi ko addude min powɗo ɗon min gadda kadi gandanɗa hoore ma neɗɗo toppittoɗo ɗum kadi taw ko jomum woni ina waɗa dans des bonnes conditions ko heddi ko noon ko kamɓe jinnaɓe wonɓe toonɓe pooti toppitade sukaɓe mabɓe ɓe mbattu yaade toon eyyi par ce que sukaɓe so tawi jinnaɓe toppitta hoɗo men jangde men wawa woɗoyde par ce que minen ɗo e leydi ndi min gandi min liggima ɗo ko fare éducation min gandi ɗo ko suwaɓe mabɓe daɗiri men tan ko jinnaɓe ɓe koɗɗi tan ko caggal mumen donc sa yeehi a janggoyi so ɓi arani jinnaɗo mum tentinti wonde ɓi arani holko saabi ɗum waasi holko saabi ɓim arani janggude donc enen noon to men to jinnaɓeɓe ne belsini gol ne hewde ne belsini jangde sukaɓe ɗum ne jeeya ko tartini men ko donc CDI waɗama toon bibliothèque waɗama toon donc toppirɗe mbaɗe tous les moyens mbeɗa suwaɓe mumɓe ne mbawata so tawi tan joguima ko wiyete intercalaire ne mbaɗte mbawa tawtore yaade bibliothèque o janggoya toon donc wasata kadi ɗo e ɗum ɗo garoji waɗe toon ko
ko dum do taw ko jowuti wala taw ko loisir parce que le kaldo woni ne moddi taw sa sa fu ara jogi ko genre ba mi futi en dum do taw kalkin atire sukab ne fodi woni ma wodi ron inshallah dum be bandirabe han beberabe yumirabe yo bar fere toppire sukab men dum batti yaro de do seri do dum don inshallah a jarama bokar se nuti may monsieur an ada andi golle baade ni ne namdi ngalu seeda. Est-ce que on miji mako faté le coût de l'investissement c'est-à-dire ferreji di batondi e holno nanyirson dum ay pour projet kam ada andi sa da projet ko heewi ni etije wonna fof kadi way email ak kasse yen kadi coût en terme de finance ou financier et de mbawi kam le plus simple en cas départ on a investi quelque chose comme 2000 euros on avait un budget parce que comme on a département que département va dire de l'investissement mais aussi il y a le suivi pour les continuer donc nous on a un budget on a vraiment à baisser votre minimum budget jusqu'à 3000 euros une marge confortable budget de départ on investit 2000 euros et on doit baisser quand à robe hembe gorfof et à des ballon donc ça dit une dotation à une défte garnie les anciens les parents d'élèves quand même dit j'en gagne qui vient qu'une dotation au canon la horreur ma calico bah daoud ou alif et il dit les calico fof ballon moulum ingénierie ou badabé héno listingo fof yoba c'est un travail bénévolat je me dis wali mais la liste là les besoins ou les courses et tout ça ko bien hewde c'est un apport en nature ko walliraa donc dou fof koy ko heyatere dou fof estimam jida e commission jogi dum do gila ma won 2 ans ni liko he fof ibra en terme de calis donc kono c'est estimam jida ka di salaire gérant ou et tout ça comme il avait dit ba mi di ko bon investissement mais pour l'instant qui ne va di pourtant dole kadi ene hehindi kadi ene woni ene rewi law kasi an investissement kadi jangne ni jari dum wada he fofene je min bayni way mi wadé ko burdum ko fudora ko kam alhamdullilah ene rewi lawon kadi emi di hen yitor balla e a jaram an e jabol ma ene jogi namdal gongal hadi hewbe ne kala dum ko ni ñokiri on dum c'est-à-dire won wibe diaspora bababe ala nafore est ce que doy artude ngodon ndot e baba be tv ala be tv ngal do namdal kadi ko namdal bangal fayid hol wiobe diaspora baba be nafata bon min kam nedd fof e yedde mum mais njimmi wi tan buri webde tan ko nyaawde goddo sabu sa jii kala ko jewda awi kayi ko wadata ko nafrawal kayi wadata ko parce que nyaawda ko gollal makko ngal kono an sa jiirndima e hoore ma da an a jiewi ko mbadda ko wala ko podda wadde ko walla ko mbawda wadde ko est ce que réellement a wadi ko podda wadde ko walla wadi ko mbawda ko fof hade ma nyawdi goddo parce que pourm diaspora baba de ko ardi fof baba boyen ko watti danade ni fe c'est teski réellement pour les années 2000 qu'on est pour eliade donc wiide ne compare diaspora baba be diaspora ji fondu en walla gure godde daniyan ko be duubi kiraali jaado be 3ème 4ème génération d'immigration alors ene jaare ko première génération c'est ndiiran fedde abes di hande wonbe en di fof ko jibilabe mo sen tanido en tuaro peut-être ndiar gor wal di jibnado naari abes di donc fi ha joni ko première génération d'immigration jarte donc ça c'est très important donc c'est tawi non en jeewi enen koy men baba ko yimbe banni hol ko wadi en dannaade parce que denk les années événements et que la génération ay jamen min ne min ngay di jant a tata ron ka dañ di liggey ada jangi ada remplacement walla jangono do ni ngité ni ngité falsu yume donc ko tiadel ay tanni nani yimbe be yidde danade sino ko sagu yamen taw hande ko to min ko ti min wéré falsu ko tanni yimbe ko tampere e basale e bitté e donc non c'était ya bitam a tanni kadi dangal webay hade ma yettade hade ngal ko jangudi duubi nyanga sa gayni yari no jotta ja ben jira ligue ni pourtant ta mitade hakke ta ko njirda hore ma ha biade mi gno wul donc ça prend du temps donc dou wali il faut ri be ndiaw ak kay yenda burano bonde ko taw hay gor miijo rako baba wal haydar watta kono tanko won miijo ina kediro non ko watti hay sina yawni c'est déjà bien he di non ko pado kam bi ray tan ko wadar ko moddi feewi tout temps il toujours le peut quoi wadda ko yawate ko yen peut kadi mbaden dum
no ganduɗa hoorema so waɗama ene ɓuura naftude e rendo ngo foof, par ce que ɗin kewi kadi ko heewi ko watte taw waɗetake no foti waɗire ni, walla so waɗiram naftata ko seeɗa. Donc ko toon banggue poɗɗen ƴewde, so tawi yimɓe ko wawi famnude foof, so neldama e wuuro he so yettima ɗon yo waɗe no foti waɗede ɗo, waɗire no foti waɗire ni, comme ça gartannam yalta ɗi ɓe mbasa ubbude neeɓa, par ce que c'est très important. Saabu so goto foof ari waɗi ni tan yiiɗi hen ko feeñ, walla yiiɗi hen ko tiyede, walla mbiɗa kaari en mbaɗa, walla mboɗo waɗa comparé ko Amérique naɓe mbaɗa e ko France naɓe mbaɗata, taw foof ko ɓesgu babaɓe ɗum nawrata hen yesso. Poɗɗen nawtude enen ko kala ɗo neɗɗo ko wawi wadde yo waɗ, mbaɗo ko moƴƴi ko encouragé jokku wadde ko moƴƴi, mo watta ko feewi ko essaye fottede yo aɗa walla yiɗi fewɗi. Ko yimɓe mbawi waddude ko mbaɗa, par ce que kala ne mbawɗen renninde doole meɗen mbaɗen hayso ko seeɗa seeɗa, machallah eɗen ɓesɗi goto foof so waɗi seeɗa sen nennini tan heewat. Kono so goto foof wi heedi banggue mum ma waɗa ko waɗata ko walla pour feeña ɗum ko yiyanan ko ɗum waɗi ko diaspora ko waɗata ko yeyaha en mbawa nandirde, par ce que en jontima goto foof yiiɗi ko feeña, goto foof yiiɗi ko ɗumnide goɗɗo o ha jejjiten ko wonno sababu dental meɗen walla ko fonno nafoore meɗen ko, e ɗum ɓeyton ko tardinde. Donc heddo eɗen ñimodira e koyemen, ɓeeɗo guila ɗani mbaɗani ɗum, ɓeeɗo ɓe Amérique naɓe mbatta haydara, France naɓe nafra, mais aɗa yalti wona ɗum woni caɗele emin to banggue haqqillam koto banque meɗen to woni e jiyanɗe meɗen ɗe ko ɗum woni caɗele ko ɗum poɗen yurnitade. Jaabol ma leri monsieur An, ko fate caɗele gurdam caggal leydi, est ce que oɗon daña caɗele ko fate racisme, c'est à dire leñam leñamago? Eyyi affaire immigration ko namdal muskal min haram nde garmi nde no mbiyan ni jiti dans le sud kadi nde garmi nde komi suka komi étudiant mi resani, j'avais mes convictions, j'avais mon idéologie. Allah waɗi jiti à Nice ko Côte d'Azur ko zone Front National, ndeen ko Jean-Marie Le Pen e gonno ton avec yereɓe la jeunesse identitaire. Kañumen ɓen ga so ɓe jii ɓalejo ni eɓe mbawi jagudema tan pottema tawde en cas goto ɓe jagguma piman mbaɓa. Donc min gari toon tellement ɓe keewi ɗon doole ɗum addani min ni on s'est investi nari e no wiyete SOS racisme. Mi nari SOS racisme en tant qu'étudiant INEF, l'Amicale nationale des étudiants de force. Mi naati kadi jeunesse parti socialiste, mi woni vrai militant activiste ko toon formami. D'ailleurs mbeɗe jogui ɗin keblama on fan wawde montude action ngaji ɗi. On a fait aussi des testing na, par ce que nene haynade boite nuit tan a rata tan yimɓe ƴewma tan mima woyi an ma nata ko, par ce que ɓe jii ɓorno dañi walla e paañi accent maɗa o haali alors que aɗa yeci woni étudiant yiɗi defulade o. Donc sa yiiɗi aɗa yiiɗo liggey c'est pareil e discrimination. On faisait des testing boite de nuit de CV anonyme, on a testé des choses là avec SOS racisme et même cabaron à oui. Donc il y en a un peu, en tout cas les gens, so tu as vu comme à Winnie Hen, tu as vu qu'à Arène, tôt ou tard, l'identité m'a hepti. Donc autant, assimaran qu'on voit là, on a vu qu'à Arène. Aïssa itima non nationalité France. Aïssa, oui, parce que halama aksama déjà ça halama mi ngandi adiya ko sa hali indema mi ngandi daye Aïssa le dino mi na masali sans du indien sa li sans du yeto den, mais non asimta bon banda ko. Et puis ti na nganda ko bawda wonde fof ada jogi kam wawde droit wawde haptade, so yo indema yo lama ada jogi wawde haptade, so awada mo musa jogi wawde haptade. Ay sino non le mousse, mais il faut continuer. Donc c'est pour cela il faut que yimɓeɓe mbasa, faut pas que les gens se leurrent kadi neɗɗo mbawɗa défendude hoore ma tan tawa aɗa andi ko gonɗa ko, aɗa andi kadi aɗa woni e gonga. Respecte kuuɗe leydi ndi, respecta ko poɗɗa wadde ko, goppa bonande copiɗɗa haaju ma, sa toñango gollirɗa, c'est tout. Laabi gollirti ɗi gooni e kadi yimɓe nanɗo ko dariɓe tan walluɓe walloɓe ñoolaɓe walluɓe walloɓe toñaɓe kadi ala ko heɓoto gandanɗa hoore ma e jonde foof koye haare heɓoto, makko ɗum tan woni ko ɗum ɗo. Mais kam racisme yagal ngal ko hen ɓe jibna hen ɓe maw ɗina waɗi feññinoɓe ne waɗi suuɗo feññinoɓe noon hankkadi ko ɓangati heeɓiran hankkadi maraw ko médiaji ɗi jaaji ɗo jaaɗa foof hankkadi nana ɗum ko waɗi fof mawnine. Kono ɗum ne wonno guila dawa dawi ko noon woni nden arat ni wonno garta ndima sob sal maigre walla sa ɗum ɗo kalma kowuɗi ɓettuɗi
mi ma garani ma jom rapet mi dami investi mi jangira etidiant mi kala be namdo mi bete bete do jangum français alors que ngar meni deja mi di jogi maîtrise ay ci kan ma rogo do jangula fuda mi ma and ci ada hala bien français a hilan tan na wati halini en français ka be ngandani ma rogo mo sen jangi français wa donc voilà et be ko don fohe mabbe ko be nganda ils savent pas c'est l'image qu'ils ont de l'Afrique, c'est l'image qu'ils ont des Africains, particulièrement Palède aussi. Et ça fait bien quelques noms, j'ai fait le Maroc, pour l'année, nous voyons Yawad Palède, nous voyons Yawad Palède, nous voyons Yawad Palède. Donc, quand il y a une autre encore ça, on a dit qu'il y a une grande valeur martiale, mais pas de respecter. Mais ce que je veux dire, c'est que je veux dire, c'est que je veux dire, il faut dire, si c'est pour ça. Si on a un libre combat, un libre valeur, là, ils vont te respecter. Par gandalma wala par medima wala par djikuma da nga na vraiment ci tout ça faire donc tant fou a jaram na fi musse an ko faté lañam lañ mago bangé mortani en ji le 28 novembre benuro sukabe nangama piyama leptama ngañama hol ko woni hen mi djoma eh non ko ko ke baba be ñanden 28 novembre ko dun kam yimi foftini ay moy da non affaire manam parce que yaaji salim naturellement il musim musimi d'abord parce que ko miñamen ko badamen ko besbour ko mbada ko d'abord personnellement ni musi parce que min ko neddo mo ganda mo yida violence hay sen ko reni répression violence légitime par les ordres de l'ordre donc comme da duga ben jogi pouvoir réprimer ko en tant que juriste aussi je crois que la force de la légitimité de la violence je la conteste c'est pas légal mais je la conteste surtout non kadi wadde neddo violence tan ko darido en feññina miijoji mum sa bragonde a yaadande miijoji mudum ko fotani wadde to ko miijo fu habde ko miijo donc say be ngadaani hen kam en bi ko be feraani 29 novembre fanyi ko riwde ben ko en tout cas pral kam arde hakki mbadde ko mbadi be ko e kanyi ko wada ko ne fori dénoncer d'ailleurs je suis très content parce que dénoncement partout mi yehi partout aduno foftini kadi en darimi hen mbadi hen fodde men ponno wadde même c'est dommage que wadi gagnande wadi des séquelles kadi physiquement c'est très violent voilà haysino ni wanano haysino wanano sous le dum do no yere ni sous l'autorité de la loi parce que wadi bemel mais en ordre il peut être nanda vraiment anticonstitutionnel il peut être aussi illégitime donc c'est pour cela d'ailleurs moi je suis pour d'ailleurs les vies des féminines parce que yaa dafa ka ma mbawka a portini mbawka ma ko daw artire de law donc moi je suis pour ko yo rewe ha ande le jofi kadi yo sanction ngati parce que tay wonki hankadi lamu ala sanction kala gondo e pouvoir en way avis pouvoir mudum no yidira en weli fof len respecte law respecte loi djo ta sens parce que respecte loi djo ko sens tan ko ta sa respecte ala de joge ala wiye machallah da heba récompense so godo ɓurtini affaire lawo kono so tawi wonti so neɗɗo kala gonɗo en mbaw ko kañum kono wela waɗirta ɗum han kadi nati jogade sens voilà donc en résumé sukaɓe ko mbaɗi hen ko peut être so tawi wonti miijam y a d'autres formes de lutte qu'il faut privilégier je le dis néanmoins mi wonani pour une répression, surtout une répression aussi sauvage. Quel que soit non, l'idéologie, ma bite, ma bidjogi, le piyani, le tajani, le bonnani, le kelani. Donc il n'y a pas de raison qu'on le réprime de cette façon. Voilà. Et monsieur Tambodou, Mingataima, quel est votre dernier mot, c'est-à-dire Congolman Batiningol et émission? Alors, nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit merci Baba de TV. De way bi interessade kadi action ngaji badnien action ngaji ABSD wadarton action ngaji batte ton dini key donc hay tawi hewan wede de médiatiser parce que ABSD no de intervenir kede kew di gile ya jiarujien hay prix koyle d'excellence gondo badere ton sakaneo et caravane médicale et aussi mutuelle santé gondo tono be donc kala gede gonde baabi ABSD no dil hen donc ko weltare non yide BTV ad do en yide andu hol gede min badal der baab donc min bi tan bon courage et bonne chance aussi pour merci beaucoup monsieur Tambodou de l'invitation sen garté doyen an anene hol ko njida e BTV c'est-à-dire télé djikessi pionnerie di nganda ko gede wuro han jaltinte
Hey, BTV on jarama no fe paske dum do ko fartangi maw sabu eden gandi hande ko heewi no golle tawa hay gortinaani ko heewi won ko gollere ha ben tawa hasimi tini ganda hol bat kono ko wayno telemono joni BTV wala groupe aji WhatsApp bi hay sin wona yim fofu woni réseaux sociaux kono kam en ballire yim kadi feññinde golle badaaji e dum non en wadi fayda no fe da sim kala de golal feññina ma wote hen ko jiida taw ngana da hore ma en ngakki wode jiidum yo ha onon de dum non mo djii kono non do bay beedi son bari ni buran mo djuti wala goddo wi ma mi de am goddo mi djuno mo djii me da andul sey dum non mi tin dum non wodi wadde ma maddu hen balal donc joni hande sen ko kido yoru cdi ne way taw hewbe tinan an hore ma ne way taw me da tindi dum kono pourtant ma won duubi didi joni mi liggo hen te kadi centre ko darna ho joni woni limpetete nana baba donc so yimbe ma won timbe hande anda dum non wodi ara adda hen balal mudum wala adda hen miijo mudum beedo bof fuddum bo groupe aji WhatsApp di kadi ko non c'est vrai yimbe be sahaaji de ngamana jawtede kono jawtede e groupe aji en balla kam yimbe feññinde kadi ne badda en goddina miijo go hay se den jiya kadi golle badade bangeji goddi ngadde e der delte he jiyen hen mbawen bunnade hen mbawen nyembuti dum sabu golle moje ne do so yi golal moje no foti ko ko nyembuti wala golal ma feññine an hoore ma jeewtoda hen tawa wonde a do do de won ko manki hen donc sen badiri ni bur donc dum non ko darne modon de ko darnde wande fayida en tout cas kadi minen ko yamini min jogi gomu communication mbe sikran kam ne koy mabbe kadi so be jii hen kadi gede baaji ni kadi ma hokku be kadi ni joji nan da kadi wawde kadi beedade kadi yubbinde gede de ha be do kadi yubbude nasibu mo yi no filbirton ni simsaaji modon di fof ne winda en wada dialogal en latti dum ko hunde wande fayda donc fetti ko ne wadi njubbude en micca kadi ene ngardina han feewi no feewi en kadi mon ko beydade dum jiya ko e development parce que communication fulbe bi wande ko hakkude yimbe ko duldi ngon don duldi di ko demde lewrate yimbe so mbawa haltude mbawa famude ci njewtita njirundirta donc ko kodi mi fartani yidde yewtide dum ko hunde wande fayde Allah jaram on jaram Allah jurnu ngurdam beccede e dette de kan bandiraɓe yeɓoɓe BTV on jarama no fewi ɗum ɗo wonno émission moon momin bonno to Paris eɗen jogino hoɓɓe wonɓe fayida comme no jiiro ɗon Amadou Anne e Bocar Tamadou on jettama no fewi e temps mon doko ɗanmino kala jiɗɗo invité te BTV so tawi ko gonɗa ko États-Unis walla gonɗa ko Belgique walla Espagne walla Afrique centrale waɗmin contacté e oɗo numéro inchallah min invite ma e BTV on jarama no fewi à très bientôt.